رمضان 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 يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان خير جود وغفران شهر فيه أنزل القرآن شهر رحمة وغفران شهر فيه أنزل القرآن شهر رحمة وغفران شهر فيه ضياء ونور شهر تلاوة القرآن شهر فيه ضياء ونور شهر تلاوة القرآن رمضان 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 يا رمضان إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه إلى يوم الدين musibe julbe teddube wonbe ndare ka sar 21 tv nuku kala ko non ka aduna meden salmina salmina ngol islam ne de wiyano assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh meden sanna meden tolno meden jarno accetugol dendangal fiya kuji mon ni ndaren ka sar 21 tv do de mission modo star ramadan en dudo le rusumaye teddunu shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran en torike allah subhanahu wa ta'ala yalla wadon himbe jangga be qur'an en dudo le ru teddundu yalla subhanahu wa ta'ala jabangen de weden de fof majje hare musibe julbe teddube hande kadi hiden senude karma ko meden ka plateau do wowaabe men wowtaabe men be telespectateur be men be hidi fota be humpita en wonde ma emission ji mabbe ni hino yotto ka fondoji mabbe sabu labugol maako makete don dun ko kambe ustaz cherno saad ba imamu be men ka nadwatul alimatul shabab al islamika wami ko professeur be meden kadi ka université al imar karmo ko be men teddube wonbe noddande ka do dina jogani be emission sira ka radio bonheur en toriki allah subhanahu wa ta'ala yububu ko buri moddede joddi ya allah subhanahu wa ta'ala dumina be cellal jootina balde mabbe jabana be golleji mabbe haray non ko no gelorden non tuma kala be seno reena e maako kesum hande kadi haray kambe ustaz cheno saad ba e seno reena e maako yotugo fi ghazwat uhud ko hondo ni ghazwat uhud ko hondo dun sifori ko hondo woni derton haray ko dun tigi woni maako mabbe makante mo hande hiden tonna be kambe ustaz cheno saad de wiyana be ustaz assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh haray ko sadi mo don ko toli mo don ko plateau star 21 tv do ko plateau mo don ko plateau karmo kobe haray insha allah ta'ala en ahduno hande on sento makana fi haray ghazwat uhud haray jama'u hino suti en do nokku kala der aduna on haray en torki allah subhanahu wa ta'ala ya allah subhanahu wa ta'ala niwina ngon odo mako ha o wawa yottade fondoji din haray mako no watte soko modon usa sogane en dedo yotere bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa salatu wassalamu ala sayyidil anam muhammadil amin as-sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man wala amma ba'd ايها المستمعون الكرام والمشاهدون السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام هاي ميتي الله سبحانه وتعالى ام الله سبحانه وتعالى فيوني دين اكادينا وفيوني لن اكادينا الاسلام وفيوني اون اكادينا الاسلام ام بدا يتالا دون ام بدا يتيرا دون الله دون ندو دانا سين وفيونا نو ان هاي غوتو من في وطن بلت نا جاودي من فيوني ان نا جاهو من فيوني ان na dambe men fewni en na ngari men fewni en na jukki jutudo na rabbidugo dabbo pellet na ngari laba do na kanar kanudo bal dum ko jungo allah ya hadi ma isha na de yettiramudo nani de yettiramudo nani ehe den toro allah subhanahu wa ta'ala tabintinge amin ya rabbal alamin hada yi den hikka don kadi toragol allah subhanahu wa ta'ala juule annabi jom na o hisinamo ommo o subi o neli o holimo ha o nelimo na o yakitor mo ha o immini mo eme en ta kadi ko holano de hakkunde yimbe makko be
hola nodo gongu nodo andira nodo sobe yagal o kay o ko juletede makko e ko du antedo yalla jule mabbe isna amin ya rabbal gumbatu teddugo ganeniraabe men ka gedal be mabbe ton ha hewti gumbatu teddugo gumbatingo walliti kadina sembinone lado bedo kadi ta dullane hita be jitane bedo kadi ya le ko pure mojide yo yarlo be amin ya rabbal be yuti be ba mabbe don kadi paysi dum ha do no fewndo ben do hewtatano en sakko yewten fi mun do kono hebi wobbe go kadi tekkube rondi mabbe tekki be wakki ha kadi na hewti en dullana mawbe men ben karamo ko men andi ben kadi na tata hande ko suka be hede yewta kadi na wobbe mabbe fatno ke wobbe mabbe no wure benana ko yewten ko ma wurbe ben maybe ben du aji men inshallah hewta be bi idhnillah ta'ala harai agenda kan bu ko sibbe julbe wonbe en darte e onu kudo men salmini on salminango moftugo jam e kisiena dulle ko assalamu alaykum wa rahmatullahi kala ka wawdo wonde e leedi allah de e der aduna on gada maaje gani maaje hin woddi bati o foppa hay goto ittintina ka e o jam do hande kadi don andi taw ko e der so may wonde lewru teddu do alla teddinir piji boy nani on jantike shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran du lewru ko lewru sumay teddundu no jeya ko hollata teddugal mayr alquran alquranul karim ne de ko mayru jippina ie dun tuyoni du fakhr teddugal fa idan hiden endu den toralla subhanahu wa ta'ala yo jaban en dewe ko wonde wadde mayru kon amin ya rabbal alamin o warjo o wada dum yafato dum pakkat amin wono ju sabnatal aljanna amin ya rabbal alamin eh palje de yo yafane amin ya rabbal alamin eh boyna en urna en urna en urna en ha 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 kadi ha kadi ha kadi ta ko hore dina jabaka e dewel abude amin ya rabbal alamin fa idan hande windande mende ko yoba do e onu ko kawnden do Star 21 TV e onu ko kawnden do hide yewta hande fi ghazwatu uhud fi ghazwatu uhud ghazwatu ndi jihadi wannondi uhud ko mi innata taho yimbe ben yobe heblo mo jede yobe wakkitu de yobe nyoro de yobe habitu de yobe dadi to sabu o ghazwa do no jiha e hareji burnodi sattude burnodi musude burnodi tigon ko tido no de jon no ba hede natande mo e jama heblo Allahu akbar toro de Allah yo yaltinge mudum ara ko ghanimina salimina salimina ghanimina amin ya rabbi fa idan uhud taho uhud ko adi uhud uhud taho ko nokku wonno do takko madinatul munawwara bi mana ko inde nokku ko inde nokku uhud himo woda ha joni hay gon fello teddugo en tengo jabal uhud ko don en fello gon en ayinde den ka fottano habado Allahu akbar ha joni kon joni der yaaji go saare madina den darna ma ha hoda ma ha hewti ton fo woni sa jogondiri kono ha joni haysi hoda ma ha hewti kono o nokku on la zala nokku seral inne inde woda nonde den fewdo ne sallallahu alaihi wasallam nokku on ha joni ne hot fello ngon ha joni ko jabal o hot fa idan ngon fello ngon ne sallallahu alaihi wasallam jawno e mum taybe wonde Abubakar Umar Uthman hakema ko ngo weltori ko deede ngo ben don fu no tummudire maggo tay ngo wawata dejjetude ni welo welo ngon ko dimbi Allahu akbar sallallahu alaihi wa sallam dal mabbe teddu gangal e ma kitabitu dejjetu o hotu dejjetu dejjetu Allahu akbar e ko ne horama inna ma alayka nabiyyun Allahu akbar wa siddiqun wa shahidan Allahu akbar won e hore ma hande na mere weltida mi jabamma annabajo no e hore ma hande as-siddiqul umma dunko Abubakar he gongudo mofte den kanyu e shahidan dunko Umar e Usman ben ko yani yobe shahid be won e hore ma ye ngono rondi fa idan ko ngonni ko takko dunko ainde wonde kale fello don ndi jihadi di jihadi uhud do ay ko nokku kawadi don jihadi din ghazwan jihadi min innitira ghazwat uhud jonu di jihadi ko nda sai arti sababul jihadum sababul ghazwan ko sabu handi be yaltoy be haboido hitande dida berenden ka fer gonala do sallallahu alaihi wasallam e sahaba be
be rada makka be feri be seeni madinatu munawwara be hebi don teddungal e wernede e sannede e tolnede ay tapiti don an be on tumanon e bad hare go wadwi inetende ghazwat badr on do woni ghazwa hare attande wadede tapitunde den hare ko hare tigi tigi fottande hare ko jande hakkunde julbe hefe rabbe dum ko nela den e quraishian ke bi makka ben sibbe nela de ma mawbe be mabbe fottuno habi dum be makka ben are don fotta bayna fi badr woni yudde jonnum en buccu don tun yen hebu ka tokko den ka ohut tigi jonnum buita wano ka ka badr naam ma sed buita wano wo be buika di tulti jonnum e ben ko julbe ben hefer ben fotti don julbe ben foli hefer be makka ben polgal ha hande gal luttay fillede polgal ko julbe ben hebno don kon etele tayde nyande be duuda haare be duuda hi kono jaka e polgangal jogondira e jogagol cembene do habo won tigi jogondira e jogoranji halaji habirdi din jogondira kadi e njoba nyamete konti yobo to piji golirdi din balna jogondira buwatul iman gomdinangal istay imanon tiidi limanan kungu tawti non cembeden no wodi sababuji di an wodi ala hatta ballal allangal jippo ma ben do heba polgal fa idan julbe ben debi duda kono sabu buwatul imanon liman mabti ala hande kadi Allah fooli ni be hefer be ben buyi wobbe ben nanga daha nangede ka jihad ton baaw julbe fooli enete daha be wobbe ben wara wobbe ben laawri kormo ko ente kon hein fa idan koni fejir wobbe ben laawi sedabe wobbe ben nanga daha wobbe ben wara fa idan ka dum fejuno don hefer be ben yimbe makka ben dum monini be moja satti e mabbe be renti be duudi be aduuda be andi ko be fejjindinene mabbe makka kon jonu ndari ko be wadi be moni on tayna sunnude berde mabbe de be enni me yottoto men e bane me yottoto muhammadu e jama men yottoto ko me warana ko me yottoto me warana ibe me warana ibe men bonnana ibe dun luttirtani ko on tumanon kambi be kambi den kambande ko tumanon be moobe kono ma be moobe habo yobe kono tay go ya gulu jetato Allahu 3000 muqatil Allahu hein gulu jetato ko 3000 person on be habo ide bay be fokkiti nelaa sallallahu alayhi wa sallam en geli wandema be gurayshian ke makkan ko ben e seraton fu be mo bondir be fala ma habo eden la de tay ko abu sufyana wonno yeso ngunkuno wande nyande ara abu sufyana o silmale ko ya ko kafatu makka o silmuy kafatu makka na to goddo ko e tefatu makka ko e din jihad don o silme fa izan be ari ha be batti e madina dum ko telen takko o hoti ton on tumanel assallam en geli dum be ardere ni be fala ma habude addi be ko deena fala be habay be woni be yotto ko be wadano be yottano be warana be be waray be warana be yottanto be bonnana no ma be yottoto fa idan dum hawri nyande jelo dum hawre e jumare nyande sappo jeego juldandu lewru arayndu se suwa juulama eh tay jeego don gayna tum horede dum hitande tatabira ka fergu ila sallam and badr ko ka hitande dida bere wadi do o hude on hekkit ne hitande hekkude dum basharatan dum do fokkita bayina da do ke lewru ni be tay do hitabe yaru fere mabbe kambe tum ay Allah subhanahu wa ta'ala ne yamire be wa shahirhum fi amr yimbe be wonduda ben yettu pe disino be yetta pe he mabbe den famudire ton he disino yimbe ben dabbirbe pe he nuga sa fere mal bay dum do ko jogondire hu wondira na ko jogondire e way se ko bi jogondirde e nyaawo je de saraaji din on adi sen tra ko goddo sara on no jippade ko inte ko decret on adi ka ko applique ko goddo ko golliti fa idan do bay ko jogondire e piji adna yankeji din haysi
diina ko jeedum e diina ko dum don accida e julbe be yobe faamu hakkul mabbe ne sallam ko dum be noddi sahaba be be disinibe ko en nani be fokkiti balbe hewti ko no gerdeten na musaz e do yon natan en e dum don hare insha Allah en faala wadde publicite on ka star 20 tv artangi modon ka jodi insha Allah taala رمضان يا رمضان خير جود وغفران بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم نعم أستاذ هردم ما كان دين جوني في دين وهره نلا صلى الله عليه وسلم هم بيتك وندم هي فرابين نو أرده ما بأري جونون ناس سلم دي سادة صحابة ما بأري يعني دي سادة بيون دي بين سابو e der yewtere nden o ande jakana ko no don ko fo sahaba joni won ande remobe men ko men ful men ko ful be remobe men ayna kadi si tay woni sonyama ya ba ma piyama wesete deeli no ton no ton gumun dum no ton deeli wesete deeli de haykete fa idan hari hakkunde bat wonda gunela do wondi gum tay wobbe gonton ko deeli ina gumun ko keldi fa idan nala do disini jama mum on na ay be disini kebe no ton wobbe go tultuno be ka badr teybe nani ko yewta fi tawano e badr en kon nala sallama tay sonu kala man tay kul je fi tawano e badr ben ben don ko wajabat lahumul janna ghafara Allahu lahum ben don aljanna tabitanibe be tawano ko ben tan jogi on suno fi kambe kadi tawsi be tawete hande kat jehade nyande go be holla Allah be holla ne laado Allah on kambe kat ko be watta fi be heb su ko be watno hebuno tay ben do yeni yo wat yo tigom be yi ayo yilte ko be yi ko yahe joon non no to wobbe go kadi tay kambe on ko be yidi modi ta force tu yahe bat me ji la nal selu jama joon ha joon jama no ha to jinni hebla gol kadi nani tu yarete ba fotto taben jogi be hebli be hebli be are fa idan tayno jiya be fala ka yaade ben onno nafiqi runo tonno abla ibn ubay ko asmini nani deeli no ton ina ko batu gon do fo no sahaba tigi joni non on don tay o yi anu yo yahe hi huli re do ha mai susa taj sugdi piji mem mine fimu tigi fa idan tay o yi akan ko yahe on tuma ontuma o ina sallam kanko de o yi aya nila sallam e sallam taybetina kambe kade fer mabbe den don yo yalte fe on dum yon ko betini ko yo worbe ben yahu kasera lay madina ton be sakko si be ari be habida mabbe harbe natar ka galleji si hefer ben nati kasar madina hara julbe wonbe ton ben no sakki kalawi ardo o hande kadi be elmina be habamo hara be hewtal ka galleji suddi be be luttane be galleji ko on kadi si won lawi do to fejji kambe kadi be furna mo kaaje be roko be kambe kadi be sakko don be ayna ton tayna sallallahu kadi ko de feri yon non ko faala no be tultuno be no faala kanyun kadi heb no hebde ko be hebno badre ko tay ben dum pusi pusi ha tum ene tigon ene de ko me yi ko yew ne la don tawti fere ma be den kon tay fondo gon ina dum tini on tuma non be fokki di fokki e hebli kon tay heblande den de heblaki mo ya ne la sallama borno yi ko habirta ko jama on borni ko habirta ko yetti jogoranji fokki tum wobbe mabbe faami wonde manela den falano ka senade bay tun jama on ma cukki ke fere den be cukki ke ne laado tawti ala kota lutu de jama mum on to mabbe mo be tay kota le wana be himbe wulure woni e fottoyde be ya be yalti ka be fokkitata don wobbe ni ne laado joon tigi tigi on bay fondo mon go nanga hay sen yaltale ne rasul sallallahu o lanni hankati wo hanana annabajo ndo borno ko habi royta kon o jetta habirde makko din hande kadi o yilto hara o yaha ali mission o haba yaade Allah lanni hankati ko adi do ko be tawakkalu ala Allah be holor Allah be fokkiti on tumanel assalama sendi
konu julbe mum batawinji din e wadi to hon dum al muhajirin wadi wobbe mabbe jonni be darapo on hein tay ko Musa Abun Umair on monela ambassadeur jo monela do immino ar janna yimbe madina be be silmi Musa be jonni on do darapo hon dum e yobbe makka seni madina ben al khazraj lenyol go magor on ngol madina en don kadi be jonni darapo ben don on al hubab bin al munzir sahabaji teddulo on don kadi hikkore don be yetti kadi hon dum darapo go be jonni jaado e aus ande aus wal khazraj ko jaabe arabe be hodno be madina hein fa idan don kadi usayd bin hudayr sahabaji teddulo hein e do kadi la jonni ka aus jonni on don darapo on on tuwani la sallama en yalti bay be yalti tay dum ko alan sara en juula ne la sallama en yalti be fokkiti on to e fokkiti on to uhud tiinde ndiro gol e be be ha nokku on tuma abdullah bay woni be ni be hoti dum be wal be ni be wal don ha bimbi be dawanu be yalti re jemma kon ta be fotte be a jemma andana bisme yayi jemma be andana be tawo tabe ya bay be wali don e der ko wali don kon hakkunde uhud an jemma fokkiti joni kon be yayi be jippo e nokku go kon abdullah ibn ubay ko don profite occasion o amin tinni yimbe buy do yaade tinni do rebe bay on ndare horma on heplaki on gulurini be yanu te guluje tato on warre horma ko hebe do on dabbo o amini don buy tigi on ka wetata tay o hebi jama ko yata teme tato tatabal jama on tatabal kunungum 300 en fu teme tato fop konvenki be yani o wawi yotte be ha be nanana mo be jabana mo be taw tamo bi yilta gongo ko dum o yiltude be himbe teme tato don ye nutti jalo en de rolu rande teme de jeddo dum du witi ke julbe ben e on tuma ko ne la sallama en tay yoni be habata be folirta sabu dole mabbe jogoram mabbe ko ballal Allah ngal kambe wade sabuji koni la sallam bay be seni ka be hebatto ke ton be wadi strategy go khutta harbiya hein bilante guerre sallam en faman no mojanon joni ka habete don e no ton fello go haran jabal no ton jabal uhud haran angon don no ton fello hakindingo go kadi wo be nango jabal rumat ne sallam kon du wadi e der kambe kon seni ngungun be jetti cappande jo jamba robe waw be kafa waw be daga wal elanyal be subbi ben on sousire ce ko jippiro jippire ce ko koyde be wadde ce ko ka fem fampa go be fampoto ce ka buga go be bugoto ce ko ka hon soppu go be soppay be subbe be jalo be cappande jo be inni on yahane ka hore felta da wona non en do men meden ka ayde le woni ranon men bawo amen mi halfini on ton fellongon ku buy ko andi ko jabal rumat jabal fello ka fampoto be ben wadano do kono ko inete ko jabalul aynain aynain kono fello ko inete on tuma be yahi be jawido nala sallama adi be yade do nala do makani be awa hidon yade don ko on wonene en ton be jetti ombo Abdullah ibn Jubair al-Ansari be wadi mo hore konungum Abdullah ko an woni hore mabbe o yamirbe o inni wonane en do ko inde men fo won don do tan sottu do de men foli men fola men foli wo sabbe men haande humpondir den si won ton kala ko hebi en humpondira hay si men fola makadi tan inni men fola ma jippo don taw yom men to hande kadi accho kami halfini on don on to yude ode on tuma woni reno etapiti be woni don han on tuma woni non hande kadi koneli din di fal taqalli shan koneli din di don fottoy tinde ta sande e hijul be be he far be be hefer be no manto no nyaajo hibe yaadi hay e rewbe gawlobe ma nyama kala ko yimana be waccha yima waccha ko susina min maani wiyat berde mabbe den ani wonde gimdi din
saidi fanfaru jin wade ka jihad nani tu wande mem minay hamasa cuucal battinay cuucal neddo na fahmi fa idan koni on tuma baybe yahi be fotti oya hefebe ben ko ton tabe fuddi teedade julbe ben on teeda gol ko yaltugo inna ko bon biinene mu yaat me fotta do holi do hore mu holi do hoddi biinene mu yaat ko non goddo goton Talhatu bin Abi Talha tay ko kanko jogi darapo Quraishian kebe heferbe arbe ben tay kat ko be buri holorte ciucarreetu en wawde harenden mu holi hore makko hoddi mo ka hore baddate makko ko dum o teedi julbe ben hombo biinene mu hombo holi hoddi tawalan do tay no ton biinene mu e buyi kon tay be susata fe'itade ne laado sallallahu alaihi wasallam be susata on tuma sallallahu maake ko hombo allah ko hombo allah akbar az-zubair bin awami ne ko min laado man zubair az-zubair ko min al-mubashirin bil janna he taw nani tum be hebere dum ko jeyado be ne laado noddi weltinir al-janna hadith tabitu al-asharatu mubashirun bi anna zubair ko mabbe je sallallahu alaihi kanelaado makko ko in hombo suba en ko mi nelaado makka ah tawakkal Allah holo Allah Allah ni wonte ma ko dum o iwi battundire o battundire hakke makko wonno jambaaro o jippaake ka baddate makko o yayi o taw o sabbe ya kanyo jippo be fotta kaliti ko dum o wadi ka woni ka hore baddate makko dum o soti usimini soti wo nanu be angle be nganda taado ko dum o diwi o diwi o diwi ka hore mbaddate makko o yahi e o tawi o ka mbaddate mu ko dum o deddi mo e kiccu kaccani dum o darti be piti kaleedi kiccu kaccu kiccu kaccu ha zubair hebi fere makko hina so pugo hirsimo allahu akbar kirse ha ko ente ko labi kin memi kafa kam memi njare allahu akbar hiya kaw hirsimo dum ha ki memi njare hefer be tay hiya ko fukiti do ko hewta hande inne de hande kadi a nangondire ko don goto kala ko yido ko hande kadi be ni barno hande ko nyosa gol julbe ben hande kadi goddo inata hande kadi a fuddama ukkondira ko ni hande kadi non ka oda soppano hirsa don julbe ben habbir Allahu akbar memmini kadi hondum berde julbe te kat ko berenti ko jiyan geddo Allah jiyan geddo Allah ko ni hande kadi non nangondiranu kiccu kaccu kiccu kaccu kafajen senja dagajen wuda he on tuma non ka aranun don wai wasi julbe en fuuli ka fuuli don seeda tawi hande kadi non be andi si julɓe si fottama haɓama julɓe ɓen fooli kala ɓornateere teniji ɓe ko ɓe ɓornino kon fof ko julɓe ɓen jeyi aalaji ko ɓe haɓirayno ko julɓe ɓen jeyi njoɓaji ñameteje jawle kala ko ɓe jogino ko julɓe ɓen jeyi ɓe fuɗɗi noon moɓude ɗi fii ɓe mara ɗi ha gasaya noon ndaari no sendire koni hoyru ndin wonnoɓe ka felloto capanɗe jowɓe ɓe hayni ɗo tuɓe naga sigata ɗen gasi a yalɓe a fuɗɗike moɓude jawle ɗen enen sen joɗi keɗo ha ɗum moɓoyama enen tawa ka moɓeteɗon en faɗay woɓɓe mabɓe wii ɗum naɓe fo capanɗe nayi e mabɓe jippi ɓe lundi yami rorani laaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam waɗi si Allah no rentini wa inni falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim ɓeeɗo lamma khalafu ɓay ɓe lundi ka yamirorne laaɗo sa sallam asabatuhum fitna ɓe jarriba few pal ɓe onno asabahum adhabun alim ay ɓe piyano moƴƴa hande kadi ay ɓe lundike Allah wayliti muradu ndu wayliti few hande kadi noon heferɓe ɓe fooliti julɓe ɓen ɓe pi julɓe ɓen ɓe pi julɓe ɓen ko ɗum hande kadi Khalid bin al-Walid ɓay o ndaari o tawi ka fello ɓe o yiiɓe ano jippo ɓe jippade o andi hande kadi no gasa ko seeraɓe luttito ma no gasa lutta toon kon tawi hoorejo mo nelaɗo accuno toon kanko moto inɗen sappoɓene toon kanko hoorejon o waalto fa idan ko ɗum Khalid o moɓoye woɓɓe ɓe yeyi ɓe bambitoye fello ngon ɓe yeyi ɓawo ɓawɓe ɓe tawi ɓen ɗon kadi
soppi puy be wadi fa idan hande kadi non muradu nunun duguni immi hukkondira non hande kadi hukkondira non hande kadi ko e der ko hukkondira don ko hamza ibn abdul muttalib don ko bappa ni laa sallallahu alaihi wasallam hamza ko don o wara ara e dum insha Allah ta'ala usaz ara won bandar ka sarvin tv don de karam ko meden usaz cirna sa'd ba haray de wadde publicite min arten kade mabbe joni insha Allah ta'ala رمضان يا رمضان خير جود وغفران بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه نعم أستاذ إيه إناتين دي دو هاري هيدين إندر مايري نعم إيه شوفي ولي كاي نعم إيه جوني نونغي نغريان هيوتي كا حمزة بابا نلا رسول الله عليه وسلم كا أصاهم بنا نعم فإذا Hamza ibn Abdul Muttalib ko do o wara ko ko pappa ne laado tedduno do e ne laado yidano do e ne laado silmunobe law har on to ne laado feraale seeni Madina Allahu Akbar o tambitini laado tankini laado o walliti ne laa sallallahu alaihi wasallam o wara wardo mum ko wahshi wahshi o do ko jiyaado wonno jiyaado wonno tay ko mbo wonno pullo makko on ko Jubair ibn Mut'im Jubair ibn Mut'im ko on jeyno o jonu Jubair bappa makko Hamza warno bappa makko yawma Uhud hein bappa makko dun le ko Tu'aymat Tu'aymat ibn Adi Hamza warno mo Uhud Badr Badr jonu himo e on moné kanko ko addimo hina fi Muhammad hina fi Abu Bakr ko bappa ko Hamza war bappa makko kon kanko kadi o fala yo yottanade bappa makko jonu tayno kasa kanko tun e Hamza wata o on jiyaado makko don o makko ko on o elti o formi mo formande kala no ndagawal masa mar bugorte o elti mo e mudu ha o wawi bugagol feuna bugo feuna o hula bugo o feuna ko e der dum do o do no inne wahshi naam wahshi wahshi kanko kadi mo andi ko mission ko huunde ko addimo kon na dido na tato ko Hamza himo jonnago dum wonde ma sey tun kan kadi o wari Hamza o pullo makko rendi nay mo hande kadi o maccin din nan ta ko ko wonane ye fala liberté fo dama ko mawnani liberté naam yo neddo won haraje yaaka wonki ne yidi dum sahi hein sahi fa idan kan kal ko wadi o rabete dem fo etoto wara Hamza boni o ar kan kadi mo visa na Hamza mo hula mo hula ha fewani mo ha fewani mo o bakito o hula o ha te fewani bay o buge ke sa marundum fop hawrun kay Hamza fop chukki Hamza Hamza piti te ka redu ka bugande ne ka ka fida don te na ka o immoto o tallude mun don ha dum woni sabbako Allahu Akbar na dum don sattene laade sallallahu alaihi wasallam yabbe bojji be suni modja non be bojji fi papa mabbe ben don manni hande kadi non jamaaji din non fuddi ke dum manade julbe ben e nder dum do ne laade sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam hina tabiti thabitun wa rasikh rusukh al jibal ne laade sallama fi o sunu hebibe be warana ma papa mabbe hadali be tabiti ha joni kambe kadi be haba sahabaabe go andi joni ukkondire to andi andi kadi no musude to no musa be yawaranama yano julbe kadi waranama sugo Hamza hande kadi non muradu ukkondirano hande kadi sallama kanyum kadi no dare no sakkanade hore mum kanyum tigino habude ko don yoga e sahabaabe ni tan accirnen laado woni takko mabbe sabu ko woni de kure ma de ndagaji ko ne arde ko dum hitani laade wara tay takko mabbe don Abu Bakr radhiyallahu anhu no don e Umar no don Ali no don Abu Ubaidah ibn Jarrah Talha ibn Ubaidillah Sa'd ibn Abi Waqqas Abu Dujana subhanallah subhan kil dube tay don Abu Dujana en wano Abu Dujana en nene sallama en fampawo mo banude beccal makko go hara hewtal ne laado so fampara mato molude don Bakr on sakkade Talha en wonde ko soke mun go wadeno hita dagaaje de hewtulal be buga e ko wani Talha en be inni dagaaje ko hewti mo ko fida kon yahaytelen wobbe ni ko cappantati e jelo cappantati e jowi dagawal
ko hakkunde chukkande ma soppande Allahu wobbe ni ko chappande tati e jeene hakkunde soppande ma chukkande Allahu eh tay ko sakkuto no kon hay jungo makko ngo paralyse jungo ko mai daga jibbe no kon faydan nel assalamu no tabiti eh be maka ana nabi la kadhi kam an nabi jo tigi fenande alaim eh faydan ana ibn abd al-muttalib kom bi kare faydan koni e gar on jihad ndi wadi do ni non ha hande kadi Allah subhanahu wa ta'ala yiltindiroy muradundum tay ko oya jonna darapo julbe ben mus'ab ibn umayr awwal mu awwal safir li rasul sallam mus'ab ko muhajiri ko fer no do monela do immino yo arjani be madina be te kanko jogi darapo julbe ben on tuma be dumani te ko dum hefer be ben hulani ay stay woni be soppimo darapo on futi kare polgal wadi kare be foli ko dum wadi wattane hilla no keli fo darapo jippin ka darapo memi le do ha rele dini fola ko noni hi ko wadi darapo ko to woni do hi o wi faton fa idan be hulani musaab soppi jungo makko nyaam gon go taji o jetti darapo on o jonnir nan gon o joki be hulani gon don kadi be soppi don kadi jungo gon taji on to jetti njudde den didi o nangir darapo on o hobi o yande mum kono o jabali yande hippo ha darapo me maledo yani o ajji Allahu akbar o yani o ajji hala ko hita darapo julbe ben kamemuleedi ka Mus'ab wara don tay Mus'ab no nande en laado be nande tay no baati jamaa on lollini gureysian ke be baybe yi Mus'ab ko wara kon e sikki ko hombo wara Muhammad be sut hito wi don Muhammad warama Muhammad warama fi ollanni fi ollanni gasiyala ko yangoren hakati up e sikki re non hande kadi hon dum be duititi fonsu gongol natugol ataka julbe ben berde den kanyu kadi may enene la do warama Allahu enene la do warama ko dum hebuden wobbe ben hande kadi ni se dum wadi ka dare don ko dum kafaje den fuuti dum yen Allahu akbar hi suno gong e jodi kedo hande la do jaka warama ay ko hebuden hande kadi en ala ne laado en ala ne baajo maayi piji din wobbe ben ko non wi maami sunoji din anti imagine to tasketu muradu no hada ko ene wonno don enen kadi nanen don gon hetono jonnundire hakkunde ko non gon to wonde man laado warama ko honno wa anayno en hay ka yewteten do fi munni en imagine battinde wobbe mi ko dum kafaje de fuuti wobbe ndagaaje de fuuti wobbe berde de maayi ko honno tayna sallama na daraji to e sahabaabe abubakar wobbe ko on to na sallama maaki on to wadi hito jamaa on andi go hito do nanda e hito goddo go muhammadu tigi ko hayyun wuri selli himo kankari mo defando to on to manum baynira do wadi hito on tuma non be wadi hito be wadi ti hito jama on yo andu ko tel hon to go hito iwre hon to be dabbe ti to go hito ma jom hito gon on to be andi pellet ko ne laade ni hito mabbe gon hay simbaati be nande ka goddo e sahabaabe sahab radhiyallahu anhu kono e hito gon nanda hawa on nanda on tuma non sahabaabe be dabbe ti ka telen ka be nani re hito gon ton etay pelle ne la en ton hede te abou dujana en holla gorgo jamare yakal bakre on to be yay be tay ne la en ton kon hakke manna ko tay tigi tigi on wuli kon hais ne la den waraka kono tigi on sattende den wanno ne la den hawtno e sattende sattunde tayno ton e jeyado e heferbe ben jeyata ka mo jasi ngayka ombiti don buumi don go hulani tele kumanni nela salamay kambe kat be soppude be habude ko on tuma non hon dum be seni be onti ka ngayka don be gelaki
koppi maɓɓe ɗi mbar e nder ɗum ɗon kadi woɓɓe bugiiɓe kaaƴe ɓe barmini salanelaaɗon kañum e yeeso maɓɓe ngon hay kasque kaskewal kunnaaje ko larme ɗen wat ɓornoto kon ɗen kunnaaje hay ɗum ɗon kaaƴe goo hakke manna fiɗande ɗen ko muusi kon fusuno ɗen kunnawal ngal ɗen keeɗe fusuɗe naati ka yeeso nelaa sallama ka ɗuma ka waɓɓugo maɓɓe ɗo ɗum ɗon kadi tufi ko keeɗe ɗen barmini nelaaɗo sallah sallam karan hay ɗum ittira ko sayno bakar en seeni karan ɓe ittiran ɗum nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hakke makko tawi e ohdu on kon ko innuɗen kon muusu no wulno moƴƴa no sey ɗiɗo fof heɓi nelaaɗo waraka kono tigo barmiji ɗi muusu no tawi woni sala on barminaama i tiinde nden barminaama hay gaɓɓoɗe ɗen ni suguɗin piiji ɗen keeɗe naati karan iwre e nder ɗum ɗon kadi koppi ɗin barminaama tawi kadi honɗum ɓe piyanɗe ɗen kadi ko ɓe hawra e maɓɓe kon tonndu leyleeru ndun kadi barmina ɗum ɗon kadi subhanallah hay ñiiƴe nelaaɗo ɗen sallah sallama ɗum ɗon kadi honɗum woodo ñiiƴe goo helɗe maago ñiƴuɗɗe goo ɓorino hakke ma e ko tiiɗi kon no eɓɓirɗaa o sifotoɗaa o fayda hattintaa ko innitka kon Uhud so tawi ɗum ɗo hawre e oɗo nelaaɗo sa sallama ko honnoɗan ƴiiƴan o annabaajo ɗum rufiri e ndi leydi ko ɗum waɗi tigi tigi on allahu akbar ha idan ala kulli haale ko ni ohdi feƴƴir se ndaari ɗo tallal lakke on goɗɗum ko honɗum sababu wahid mumkin go'o sabu on taho nelaaɗo faalnaa ko yaltude e force ɓe yaltinen annabaajo o ɗiɗi hewtoya toon nelaaɗo inni moodi wonane en ɗo taw cippo e lunndi yamiroore nelaaɗo ɗen i suguɗi piiji fof ko ɗum waɗi ene luttuɓe wuurude ɓen e kas e hakkunde men e yamiraaɗi nelaaɗo ɗen sallah sallam ka sunnaaji maɓɓe e to ɗen tan lunndu ko wawɗen kon waɗen huure hita on tigi en ɗum ɗo ko sunna o yawitoomo o ronka waɗde saɓɓe to nde lunni sunna sunna ɗo naa ko jogondiri ko bonna sunna honɗum ko bonnata julde makko moƴƴe kono ko sunna jeyaɗo yamiro wonane en ɗo taw iwɗoye ɓe iwi daari no ɗum watt battiniri battane ɗen barme ko nelaa sa sallama barminaaɓe soppa ɗuman ni ɓayɓe hewtito e madina lewru ɓe beeli lewru nelaaɗo no beeli sallallahu alayhi wa sallam fa idan ko ni i no siforaa o haddata buyi wara barmina so ndaari ɗo jooni lanndama jooni kam adalul qatla ko yimɓe njelowaraa ɗum yimɓe njelowaraa en anndi ɗo waraama buyi barminaama buyi kono ko himmi en ɗo ko waraaɓe ɓen jooni ɗo taho heeferɓe ɓen kan faydnaa toon ɓuren himmude haa ay ɓen ɗo hayso ɓe fof ɓe re'aama fof ɓe lannaama ko ɗum faala ɗen wonta hatta tun innen ko ɓay kadi ta on tigi yelo ɗum kadi tata no gasa allah yaltino e ɓiɓɓe maɓɓe toon ɓe no rewa allah i mo janngo e fatuhu makkata yoyi ɗum ɗon kadi e ɓe naatnooɓe haa tata makka lutti wurude en ɗum kadi ɗon ko no gasa ɗum kadi on émission ɗon kadi yewtoy ta woɓɓe yewte inchallah taala a tawoyay ɗum banni ɗon kadi ɓe fof ɓe waranoo ka fa idan heeferɓe ɓen naa buyi e maɓɓe waraa on ɗum ko ɓe tele nooga e ɗiɗo ko ɓe nooga e ɗiɗo tele wano ɗon wara ɓe waranaa kamɓenam saara ko minitaji ɗiɗi heddorɗe fa idan seeɗa ni neeɓon anndintingol kono bonaale fa idan julɓe ɓen ko njelo waraa ko tele wano ɓe tele wano capanɗe jeɗɗo julɓe ɓen warano nde ñannde capanɗe jeɗɗo 70 personnes ɓen ɗon waraa e on nokku ɗon e hakke manna ko tawi teddungal ko ɓe heɓi kon hayso ɓe waraama kono ko yamɓe chahid allah ne yewti fii maɓɓe ka qur'an waktu on ko malli kon e waata addude aya ka suratu ali imran fa idan kono himo tabiti ɗon fa idan ɗo o hakke ma teddungal ngal taho allah teddiniɓe ka aduna ga honto tele wano honto teddungal ngal goo taho nelaa sa sallam maaki ɓeeɗo o ko ni no ɓe maayiri ni ɓe wattinirte ɓe lootataake chohada ɓe lootataake ɓe juulataake ɓe sansantaake coñci ɗi ni no ɓe maayiri ni
o teni do ko ni be imitoro e tanyande dargal be seedo men kadde Allah men tampanu dina makam ko ni wadi lombe lototake ha ijan dan harano sintano keccan tonci din kad battum ko du wadi na sallama hande kadi ko ni wattinirbe ko du wadi kala wombe e ka wattingol don kadi nela sallama subay no burbe hunjade alqur'ano be landato no kaare burbe hunjade o be hikkine o yeso kala hadi abe cesana don dun kadi ko teddugal yimbe alqur'ana hani allakum faidan ko ni fejjire do wattina don ko du wadi yahobe hajju ma umra wada ziyaratul madina no jia e nokkeli juroteedi din nokku kayte uhudi don hay nokku ni shuhada'u uhudin on nokku batte on don ma ha kadi ta sikke don fa idan ko ni muradu dum fejjire tay goddo go sahabiyan kejon to mitiminira don on don tay himo jombitum himo naddete be makko e suudu nodda hayya alal jihad hayya alal jihad hayya alal jihad ko on tuma non o immita ko beengu makko dun le ko hanzalatubun abi amir hanzalatubun abi amir tem wali takko be makko be wondi ko tay o lotaki longal ko dun o immi o yahi o waru yaton on tuma ne furaji dabbitete ko tay himo ka sera don tay ci ndiyam batti ndiyam ne makko ko lotaado on tuma non lan ne laado lan landor be inni kaari men tawmoto kanko kan himo bubi o lotama on tan sa salamaki o do ko malaika ben seni lotimo batte janaba ko wonduno ko wonde be makko kon tay o lotaki longangal o yahito ko dum bay o yani shahid Allah e min malaika be yo lotumo ko batte ndiyan dan ko o lota ko ni janaba on hita o yaadu dum kala kharato Allahu akbar fa summiya hadha rajul غسيل الملائكه ما ملائكه لوتي الله اكبر اراي سين هوتي دو منتاج يعني كو سيدا غزوه احدني الحمد لله الله وادي هاي سبرمانو ما وران كونو انن ان برماليتون ان وراكاتون ان جاوي غيرم اجام انت رب سبحانه وتعالى يو نافر ان كو يوتاكم امين يا رب العالمين جزاكم الله كل الخير استاذ يا الله سبحانه وتعالى بونكو برمو جدي جدي يا الله سبحانه وتعالى نوكا مانداكي مومو are musibbe jilbe teddube hun men daraka star 20 tv do mission mo star ramadan engeli ko mako karmo ko meden ustaz cerno saad ba en falano ka hay jettude yotere hakken ko mako mabbe wewli konko mako mabbe nani konko dum yotti konko dum foti ko en torike allah subhanahu wa ta'ala ya allah subhanahu ta'ala yubbe ko buru mo jide joddi onon kadi accetube dendangal fiyeku nyum on daraka star 20 tv ya allah do min alladhina istami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum allah wa ulaika hum ulul albab har insha Allah ta'ala in article emission yeme den sikulun Allah subhanahu wa ta'ala muy wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna Allah muhammadun rasulullah